leyɗele. Assalamu alaikum bandiraɓe, min woni Aissatou Diambo Cissé gonɗo Diaɗo Belge. Assalamu alaikum bandiraɓe, ko min woni Maimouna Diawara jangoɗo 6e Seydou Ramata Ba Diaɗo Belge. Assalamu alaikum bandiraɓe, ko min woni Yaye Ba, min woni Ummul Nafi e Dieynaba. Kono noon min puɗɗinoma moftude seeɗa affaire jangde jango o kam hana sodnede kadi kono min kon sodnede kono noon ɗum min gonɗa ko timminde. Assalamu alaikum bandiraɓe, min woni Aminata jangoɗo classe 5e année min Tade quoi, min nanta bet. bandiraɓe, min woni Farmat Dambel jangoɗo 5e année min wonno debbo jongu e nder théâtre. Assalamu alaikum, ko min woni Dieynaba jangoɗo 6e année mino jinjo dugdanno e nenam yo sonnam téléphone kono wona yiddude tan ko kondiɗo on. Assalamu alaikum, mino woni Nafi ɓiɗɗo Yaye Ba mino jangganno 6e année min ludanno e mbiyamo mbeɗa gonɗo ɓe ngala téléphone ngaji kono paami wona e ɗum téléphone jogi jangowo joga hana jogade. Assalamu alaikum, ko min Hafsatu Diallo jangoɗo classe 6e année mino wonno janggannoon lettere Baal Jam, mino Rugiatu Diallo min woni debbo mo jangina suka muno. Assalamualaikum bandiraɓe, mino woni Aminata Diallo Rugiatu Diallo ɗi ɓamnoɗo reedu awan jaram kono wona welede.